Jam e kisiyee mum, min salmini on mo bee innde mum e yettoore mum. Kala ka toolorɗon, Allah ɓeydu jam ka ɓeynguureeji, ka ɓalli e ka jawle. Haray meɗen heɓora ndobbo tiga labaako non kadi bien emballé, pooreeje labaaɗe, moƴƴinaaɗe haa moƴƴi. Ɗum no heɓoo ko faalira ɗo wo, min waɗanay on ko wiyetee kon livraison o. Ka 628 01 35 04, 628 01 35 04. Haray alhamdulillah, jaka na fof woni feetuɓe. Mi hawri hari mi ɗaɓɓi haa ndaarugol. Bachir, si mi heɓay gooto marɗo hakkil e jamaa wonɗo ka réseaux sociaux on ɗo, mi hawri e banndiraawo gooto marɗo hakkil jaka. E jaka na fof wonata la'ifu. O tigi noon yiyay piiji ɗin fanka. Ndaara jamaa on. Ndaarata ko yimɓe ɓen noon ɓuri abonaade no siiva kon, mi yiya golleeji ɓe. E jaka o communauté o ɗo heɓi problème. Enen en heɓi problème. Heɗitoɗen o banndiraawo ɗo. Miɗo habbino goɗɗo yo waɗi sifa intervention si mi woola. Heɗito. Sista Mariam Touré, golle ma moƴƴuɗe gonɗa ko waɗde. Partagez. Ko ɗen ɗon waɗa continue gol. C'est que ONG ma on no walliti yimɓe ɓe moƴƴano e nder domaine ji buy. Ko ɗum waɗa continue gol. Parce que franchement, sista, cette fois-ci, je sais pas quoi, mais o mariage ko waɗɗon ɗo, wona wallitagol ɓen ɗiɗo ɓe ukkindirɗon ɗon. Déjà, ɓe mari problème santé mentale. Hiɗo suti, joni ko noni très jeune. Min, pour moi, aurait été moi ko yo wallito ɓen ɗon fii cellal maɓɓe ngal, fii heɓugol peut-être connaissance ji wono ton, fii janngugol, naatugol école, parce que la petite, elle est très jeune. Au lieu de waɗde mariage, célèbre, j'ai pas compris le pourquoi ni le comment. Et pourtant, ɗa mari ONG. Emba jaka an ɗa mari hakkil, emba jaka ɗa ɓuri bareeji buy ka réseau ɗo, dawaaɗi kulle. Hiɓe ƴetti ɗum, hiɓe waɗi siññino, goreele no ƴetta tiggaaje hippo, no watti hoore mum bulawuji, ɓakkeeji yimɓe, yala raisonnement, aucune intelligence. Ko kulle, ko yi'i wo, c'est normal, c'est logique. Bunɗo okke mo yi'oowo, ɗuytiiɗo okke timmuɗo. Fii yo moƴƴu, feetuɓe ɗiɗo jommindira, ɓe ƴetta ɗum jalnori kella. Oh, mo bee yeru mum no woodi, bulaw en yimɓe, ɓakkeeriiji. Ɓee ɗo, ko honɗum wayi nafindirde? Yimɓe ɗuytiiɓe. Et puis ɗo ƴetti ɗum waɗi ko, hay, emba jaka on ɗo, jaka marɓe hakkil no woodi. Alhamdulillah. Charge ji buy, yimɓe won a wallitaade no ɗuuɗi la Guinée. Mais j'ai pas compris cette fois-ci. C'est qu'à un moment donné, na kanko. Mi anndaa ko honɗum onon miiji ɗon, mais mariage on wona finalité, na fo duwa jombude, na fo duwa jombeede. Ɓe faamaali non. Yimɓe ara apportanta ɓe hay huunde. Ɓe faamaali. Wo kamɓe wo mo bee yeru mum no woodi, mo bee no duwa. Mais bunɗo ko duwa okkeede ko yo. Ɗuytiiɗo hakkil ko duwa okkeede ko timmuɗo. Mais je vois, ila hankin mi waɗi recherche ndaarugol. Hay Oustaz ɓuri am heɗi keɓe ɗo. Raisonnement mo ɓe jonni. Kono nde toɓɓere ɗo ɓe ñomi talde. Mi jiɓi wo ko honno, qu'est-ce qui ne va pas? Yimɓe ɓe ngalaa yiide ɗum ɗo. La ila. Feetuɓe ɗiɗo, ɗuytiiɓe, yimɓe ɓe yiya, ɓe ɗi Oustaz ɓuri a vidéo tim fuɗɗi haa o lanni. Ko ɓe woni yeetaade kono wonɓe jalde ɓe yo ŋaccu. Kono mi yaali ɓe yewti sifa nde toɓɓere o banndiraawo ɗo. Min ni waaw. Aleykum salam. Ɗo e jam? Jam tun. Kono vraiment min mi ŋalɗi. No. Alhamdulillah, heɗitee mo kadi. Onon ɓe alaa hakkil ɓe ngoy. Parce que ɗon sikkude ɗon mari hakkil. Hakkil honɗum marɗon? Heɗitee mo. Golle ma moƴƴuɗe gonɗa ko waɗde la Guinée. Ko ɗen ɗon waɗa continue gol. C'est que ONG ma on no walliti yimɓe ɓe moƴƴano e nder domaine ji buy. Ko ɗum waɗa continue gol. Parce que franchement, sista, cette fois-ci, je sais pas quoi, mais o mariage ko waɗɗon ɗo, wona wallitagol ɓen ɗiɗo ɓe ukkindirɗon ɗon. Déjà, ɓe mari problème santé mentale. Hiɗo suti, joni ko noni très jeune. Min, pour moi, aurait été moi ko yo wallito ɓen ɗon fii cellal maɓɓe ngal, fii heɓugol peut-être connaissance ji wono ton, fii janngugol, naatugol école, parce que la petite, elle est très jeune. Au lieu de waɗde mariage, célèbre, j'ai pas compris le pourquoi ni le comment. Et pourtant, ɗa mari ONG, marɗo charge ji buy, yimɓe ɓe won a wallitaade no ɗuuɗi la Guinée. Mais j'ai pas compris cette fois-ci. C'est qu'à un moment donné, mi anndaa ko honɗum onon miijiɗon, mais mariage on wonaa finalité, na fo duwa jombude, na fo duwa jombeede, parce que no woodi yimɓe ara apportantaa ɓe hay huunde. Mariage. Ko plaisir hombo ɓen ɗon heɓata e on mariage ɗon, sina musru hewre, sina ɓeydangol. Sista Mariam Touré, golle ma moƴƴuɗe ko. Awa, ila hankin ɗo, an o bandirawo tanƴini. Min ko conseil gooto mi toroto ma an kadi. Miɗo yiide vidéo ji ma ɗi, miɗo weltor ma Allah ya hawru e o vidéo an. Ɗuytu filtre ji ɗin bandira. Ɗuytu filtre ji ɗin wona ko wonɗa kon. Miɗo nannira, mi tawi ɗa ɓuri fof hakkil. Ila hankin addi fewndo ɗo. Min noon miɗo marno miijo an ngon de. Kono ɓay ko mi dariiɗo ɗo, donkinaninmi tan mi wowlu innde maɓɓe. E mi wowlata min innde maɓɓe. Ko onon feetuɓe ɓen. Goo ƴetti ɗum jalnori, ma ƴetti ɗum normal. Onon ƴettuɓe même, wonɓe jalnude ɓen, ɓe alaa problème. Ko onon ƴettuɓe on mariage ɗon, c'est normal, c'est logique. Ko onon feetuɓe, onon woni feetuɓe. Ɓe alaa ñaa. Wasi tawi ka mon ɗum no waɗa. Haa hannde ka mon on tawaama ka ɗum waɗi. E kadi no yewta l'islam. Hay karamo. Oustaz Bourya, ɓe ronki yewtude nde toɓɓere. Min ngalɗi, ɓe duwanno, ɓe yewti vidéo mo 30 minutes. Kono ko ɓe yewtaali nde toɓɓere. He? Yimɓe ɓe Allah townani hay karamba. Ƴetta ɓe naada e responsabilité mariage o nonde quoi wallugol. Ƴetta ɗum jalnori. Jokke yimɓe feetuɓe, yimɓe réseaux sociaux. Poro! Aduna on fof no heɓude nafoore réseaux sociaux, sina Pullo Fuuta. Wonti kulle. E goɗɗo no windi ɗo ko laba mi. No mi weltanike ma bandirawo. Wallahi, jaka ɗe mari. Ɗum ɗo noon wo ko debbo de. Ɗo ɓe jotto. "Hee, worɓe ɓen no ɓuri rewɓe ɓen hakkilo." Awa hino. E hino. E min noon o ɓura alande. Parce que min hari miɗo jogi o raisonnement. Ɗum min wona hande mi mari on fikra. Ko oɗo windani en ɗo windande labande. O maketeɗo So Rouge, imo windi ɗo windande labande. Koye fof duwa ɗe wattande ila moƴƴano, moƴƴano. Min ko Pulaar mi wolta, kanko noon ko français o windi. O holli ko ɓayruɗe yi'ude ɗum ɗo yeeso ɓandu, ko feeñani en e ɓandu men ɗum ɗo. Haaju men alaa e ko suuɗi kon e ɓalli men ɗi. En sutaaki ɓernde men nde, joppe men ɗe, ɓooƴe men ɗe, tetekki men ɗi. Ɗum ɗo fof, ha hanndeeji men ɗi, ɗum ɗo fof ɗen majja. Hein? Ɗum ɗo fof ɗen majja. Kono noon ɗo hay ɗo tuuni ko law wo lootete. Wonaa yo tuuku memu ɗo. Ko yaɗe wo hiɗen laaɓi, wujo nebban, ko yaɗe wo ɗen woni kuur. Wallahi ko ɗum o windi ɗo. Wonaa tuundi, en fubbotaako e tuunuɗa. Si loope memi conci men ɗin ko law wuppeten sanse, ko yiyaɗen wo hiɗen laaɓi, ko yiyaɗen wo, ko yiɗa wo no woni. Ok, cool, cool. No fembi haa moƴƴi, waare nden no feppiti ɗum, rewɓe no moori. Ko feeñi kon, ko holli ɗo e windande nde. Hiɗen danki ko sutiɗen ko moƴƴa non. Ko feeñani en kon e ɓalli men ɗin hiɗen danki ɗum. Mais ko suuɗi kon non. Ko suuɗi kon non. Habbe mi yiltita ɗo. Voilà. Chers humains, ko suuɗi en kon. Nder men on. L'interne on. Ɗan ƴiiƴam men. Ɗan ndiya wonɗan filtrde ka ɓandu men. Ɗe jope men. Hein? Ɗi teteki men. Ko fii honɗum haaju men alaa e ɗum? Ko fii honɗum gooto e men ɗaɓɓa ganndal, tefa, ƴeewa ko honɗum moƴƴani ɓernde, moƴƴani jope, moƴƴani tete, moƴƴani reedu, moƴƴani fulukuru, moƴƴani ɓooƴe. Wo fii honɗum haaju men ko woni tun? Ye mi lootaaki, mi fembaaki, ɗum ɗo ye waare nden, e mi mooraaki. Ko fii honɗum wonde waɗande ɗum? Fii honɗum on s'occupe pas de l'interne? Hiɗen majja ɗum, hiɗen woni e niwre. Jooni noon mo windanen ɗo nafooreeji. O wi'i, Vous devrez connaître le fonctionnement et le besoin de chaque organe, ce qui nuit ou convient à chaque organe. Ɗen duwa anndude. An e min, ɗen duwa anndude ko woni nder men kon. Ɓernde nden, joppe on, tete on, ko honɗum moƴƴani ɗum, e ko honɗum woni moƴƴanaade. Ɗen duwa anndude. Kono ɗon yiya médecin jo ɗo no ara jonna conseil. Ɗon yiya ɓe, ɗon yiya page médecin jo Lagine no conseil. Haray fii ɓerɗe on ko ɗum ɗo. Ñande o ñande yimɓe, diabète nangi Guinée wasi koye leyɗe patron wonde. Heɗite tun, mi arana on ko windi kon. O wi, vous connaissez le monde profond des océans, mais rien sur vos organes internes. A nana miɗo jooɗi ɗo, miɗo woola fii Brésil, fii Amérique, ɗum ɗon fof miɗo anndi. Mais reedu an ɗum ɗo, mi anndaa fii muhe. Fii miɗo yawde ɗo, miɗo selli, jamais miɗo yaha waɗa radio humpito en. Ma tefa ko honno moƴƴani reedu, ko honno moƴƴani tetekki ɗin. Ko ñaametee hombo mi duwa ñaamude, tawata tetekki an ɗin, reedu an ɗum, ɓernde an nden, wonay e jam. Parce que problème on, ko waɗi wo ko Allah muuyi. Ko ɗum waɗi nini kon partage o, ko ɗum min mi watta ɗo. Ko Allah muuyi. On est responsable de rien. Ko waɗi wo ko Allah. Enen ko ɗon, enen Pullo Fuuta, ko non neyraɗen. E jooni non hiɗen anndi fii aduna on, hiɗen anndi piiji on fof. Kono fii honɗum? Hay mi wonɗo ɗo, mi anndaa honno ɓernde an nden fewndori. Joppe an ɗe. E hannde le médecine on avance, miɗo waawi yawde ɗo, mi ñaamataa ɓuri 1 million. Mi waɗa ko wiyetee bilan général. Mi annda niveau ƴiiƴan an ɗan, tension an on, hein? Mi annda ɓernde an nden ko honno fewndori. Mais je m'en fous, hein? Kono si conci lanni, mi sooday. Si cukundu fuɗi, mi femboto. Si yeeso tuuni, mi lootay. Ko mi yi'a o, miɗo laaɓi. Mais nder on, mi annda. E hara noon, si mi yi'ayno nder on, mi wattanayno ila jaka e piiji buy ɗi mi woni waɗde. O wi, vous maîtrisez tout sur les étoiles, la lune, le soleil, mais rien sur des organes accrochés en vous 24 heures sur 24. He naange fuɗi, he lewru ndu muti, he ndaari hoodere. Mais ko woni e nder ma kon, a alanaa ɗum ganda. A haccitaaka e ɗum a tefa. E ara noon ko ɗum wurnu ma e. O wi, avoir envie de pisser et se retenir pendant de longues minutes nuit à la vessie, ne le fais pas. Margol coofe. Uuƴeɗaa coofugol, jogitoɗaa ɗon maraaɗe. Moƴƴanaa sasa on coofe kun. Moƴƴanaa hay ɓooƴe on tigi ɗen. Coofe wo wonaa e maru. Ɗum ɗo noon, c'est un avocat, hein, qui écrit ça. Ko golle médecin woni waɗde. O wi, manger trop de sucre. O wi taw, ne pas boire suffisamment d'eau nuit aux reins, buvez de l'eau. Wonugol yarataa ndiyan. An haccati ma alaa e ndiyan ko. Ah, min ko seeɗa tun. An ɗonɗiti. Ko ɗum woni problème ji men ɗin. Ko Sénégal ɓe tooñiri en ɗum, woy yarataa ndiyan enen Guinée. Dolle yimɓe no yawde toon problème rein, ɓooƴe. Ɗen anndi noon mo borraama ɗum ko ka qaburu o ɓadi. Ndikkata, mo wedditi ga ɗum boni, kanko e laakara woni, wondi affaire. Ɗum o wiyen ɗo. Ye yaru ndiyam moƴƴa. Anga yargol ndiyam bonnay ɓooƴe. Kono noon ko yimɓe ɓe wolante, responsable ɓe ɓen. Wonaa wi'uɓe, "Ko Allah muuyi. Ko Allah muuyi. Ko ɗum ko Allah." Ɓen ɗon, wonaa fii ɓe wonɗe wolde ɗo. O wi kadi, manger trop de gras nuit aux artères. Ne le faites pas. Manger trop de gras. Ɗo si mi faami français makko, gras on ko ñaamgol huunde teddunde jemma. Kala ko ƴettata, tawata no teddi. Haray moƴƴanaa mi annda artère on. Cela veut dire moƴƴanaa on tigi. Ila ko woni 20 heures. Tawi noon ka juulɗa futuro ɗa waawi ñaamde, a waalotoɗo e 22 heures, 23 heures. Kono a waalotoɗo e 22 heures, ya accu e 21 heures, fusa maaro, sifa ko jama on anndiraaka. O wi ɗum moƴƴaani. C'est un avocat, hein. O wi fumer nuit aux poumons. Ne le faites pas. Fimooɓe ɓen, o wi jemma. Woɗɗe, moƴƴanaa joppe ɗen, jemma. O wiyaali wata on fimu, o inni noon jemma. Awa. O wi kadi boire de l'alcool nuit au foie. Ko wiyetee foie kon, heyre nden. Heyre nden. Yarugol beere jemma. O wata on waɗu en. Awa, wonande yarooɓe. Ne pas faire du sport nuit au cœur. Faites du sport. Ko ɗo woni mi ronku faamude nde français ɗo. Ne pas faire du sport nuit au cœur. Cela veut dire quoi? Ne pas faire du sport nuit au cœur. Faites du sport. Ko ɗo woni mi faamaade si tawi ko haɗugol en waɗugol sport on jemma. Hein? Ne pas faire du sport la nuit. O wi ndaal, o wiya la nuit. Ko waɗi kadi ɓernde nden. O wi faites du sport. Cela veut dire, winde ɗo onon muuti ɓen. Non. Nuit veut dire détruire. Ey. O na nuit. Ko nuit jemma on o windi. Wona nuire o waɗi. En faire du sport, nuire au cœur. Faites le sport. Ah, ko kanko a falji ka windande. Ko windande nden falji. Ne pas faire du sport, nuire au cœur. E, a wawti yo fuɗɗo nani. Goonga makko. Nuire le cœur. Anngal waɗugol ngol wo sport, seppugol, dogugol, ɗarto ɓanndu, wo moƴƴana ɓernde nden. Billahi ko goonga, wallahi ko goonga, tallahi ko goonga. Wo faites le sport, teddungal men nun sukaaɓe, wo yen waɗu sport. Anngal mum moƴƴana ɓernde nden. Allahu akbar. Ko ɗiɗo, yer ɗiɗo o windi. Kono noon hino ɗo ko puusi mo yo windu kon, heɗito ɗon nani. O wi, dans un pays où les gens ne connaissent que ce qu'ils ont appris à l'école, et à dire où la connaissance des gens correspond exclusivement à leur diplôme, alors on ne peut comprendre pourquoi un magistrat se mêle des questions de santé et de nutrition. O wi, c'est ce que je vis en Guinée. Koko yiiri gite makko ɗen, qui me pousse à partager mes connaissances, à sensibiliser. Je suis révolté en permanence. Ce n'est pas normal qu'il y ait tant de malades d'insuffisance rénale, de diabétiques, de victimes de AVC, de décès par crise cardiaque, d'hypertension artérielle. Ce sont des maladies des pays riches. Donc, si bien qu'étant pauvres, nous les contractons, c'est parce que nous mangeons et buvons ce que mangent et boivent ceux des pays riches. Haray ko o ari Lagine ɗo, o waɗi ɓeyduru gandal ga, woni magistrat jo. O wattani yila piiji ɗin, yimɓe ɓen e diabète ji, e tension ji, problème ji cellal. E kono noon ko en leydi waasuɓe, tampuɓe, ko nawnaaje Arabie Saoudite, nawnaaje Américain, ko ɗen enen wonɗen nawnde. Ko ɗum haray puusi mo waɗugol oɗo sensibilisation, bandiraaɓe. Haray ko ɗum. Kono noon buynanta français, en alaa enen moƴƴuɓe, ɗuuɗa. Hay hannde fof no fempiiɗo e waɗugol vidéo de merde. Ko alaa nafa. A yetta médecin, pharmacien, gooto no waɗi page hun no ɓeydana yimɓe ganndal e haala mum. Honto moƴƴuɓe ɓe woni? On yeeta ko juulugol tun. Woni julɗo, sila julde ɗum ko haccati ma ton non. La horude nu on s'en fout de ça. Tu apportes quoi? Ko honɗum wonɗa nafude? Ndaare birdi birdi réseau. Yimɓe waɗooɓe piiji meere no mari 500 000 abonnés. Ko Rougeau windi, yahe ka page makko. Ɓe mi holla on ɗo, Rougeau Sow. C'est magistrat. Magistrat. Mo windayno moƴƴa piiji kirɗuɗi. Ah, Rougeau on to woni. Ko huunde duwaande saakiteede hino page makko on ɗo. E hino mo. On waɗay tun Sow waɗon Rougeau. Rougeau on ko ROUDGSEAU. Rougeau, aray ko ɗum winndoton. Sifa ɓee ɗo ara no mari 24 000 abonnés. Yimɓe la'i fuu, ɓe njofooɓe, jalkitooɓe, hay feetuɓe e nawnuɓe fof. Tata ɗum ɗon no jogii 500 000 vues e abonnés, 700 000 abonnés, woɓɓe ni no fokkitani 1 million. Tawata huunde ko nafata, ko apportata ngurndan neɗɗo moƴƴere ɓe alaa ɗum. Rien ka réseau ɗo. Haray onon médecin ɓe, Ko goonga ɗon occupé, kono wallahi, wallahi, billahi, tallahi. So on anndi vidéo hun daɓɓun ko waɗoton 2 minutes e ɗenngal pular, ko soobata ñabbeeli. Si ɗon annduno nden moƴƴere haa on to nde yahata, on seerataano hiɗo waɗa ɗum. Ko onon woni ka labtaaniiji, ko onon woni waɗde résiste, no yimɓe ɓe woni maayirde nawnaaji, nawnaaji ɓurɗe wonde arde. Ko honɗum woni cause ɗe waɗon vidéo on e pular? Awa haray men torike jamaa on wattangol yila fii ndee ɗoo nawnaare, hinde wonde sombo pittaali yeebo, wonkiiji bona, cellal yimɓe yirba. Haray men torike on rentagol e ɗum ɗoo, e ɗum ɗoo, e ɗum ɗoo. Haray ko ɗum ɗoo, e ɗum ɗoo, e ɗum ɗoo woni sombo. Mais on to on, ce wallon yimɓe ɓen. On naa yo won tun. Naa yo won tun ka labtaan ɗon, ñawndugol no moƴƴi. Kono wallahi ɗo waawi prévoyde jamaa on yeetooɓe piiji ɗi ɓe duwa rentaade. Ndobbo tiga kon no heɓo 628 01 35 04. Soode ndobbo kon, ndungu ngu naati moƴƴa non. Waɗo maafe tiga on, maafe bantara on, turbon toori on. Acce mi adda pooreeje ɗen mi holla on. Onon arɓe vacances ji ɓen, hein? O yi 5 kiloje ɗen ni. Satta. Sonne nenira e mumen, koy ɗo 1 kilo, onon arɓe vacances ji ɓen. Soode ko waɗon ka valise ji naɓoron. Nodde numéro on 628 01 35 04. Jilla fuy kadi. Jilla kaaƴe, jilla tuundi, ɗa e poy. A soodi, a sooditay kadi. Quelle maladie? Je te laisse mon numéro, le baptême c'est quand? Quel baptême? Tu parles de quel baptême? Négoy, Mamadou Ba, t'as préparé combien donc? Tu prépares combien pour le baptême? Donne ton numéro. Ƴette numéro ndobbo tiga on, 628 01 35 04. Faala on 1000 personnes ɗo, mo be sonna lan 5 kilos. 1000 personnes. 115 000. 115 000 fois 1000. Fois 1000, est-ce que ɗum ɗo mari heɓay ɗum hay 1000 pièces, mi sikka? Timmata 1000. Ay bo mi waɗa, est-ce que mi heɓay 700 pièces? 5 kilos. Est-ce que je peux avoir ça? Haray ko ɗum faala. 5 kilos fois 700. 700. 80 millions. Mi ala ɗum. Abo, fois 500 pièces. Waɗen 500 pièces. On 500 personnes mo be sooda 5 kilos. 115 000 mbuɗu Lagine. Waɗe ɗum heña. Nodde numéro wal ngal windo ɗon. Waɗon commande ji ɗin. Mi waɗa production wal ngal heña, heña, heña. A, 10 kilos no woodi, abo mi adda poore 10 kilos. Voilà. In the bang, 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 bang. Voilà. Voilà, merci, merci. Voilà, ino 10 kilos wal. Ɓay soodon ɗe ɗo, hay si ko waɗe commande ɗe ɗo 300 pièces. Moƴƴina ndobbo kon, kisan, kisan, kisan. Parce que ɗo anndi meɗen mari geseele ko be ɗum ƴewti ñande ñande. Ɗe ɗo, 10 kilos, ɗo ko 230 000. Amma faalaaɓe butikaaji, hein, hara ɓe faala yeytude ɓen kadi prix en gros no ton ko mi waɗanta ɓe. Onon jooma butikaaji, hein, faalaaɓe soodde 10 kilos, 5 kilos, 1 kilo. E kadi mi wanna on publicité, hein, telen makko Conakry Sigiri. Jonnira on prix moƴƴo. Yeey ton, ton heɓo. Waɗe commande. E banture kadi no woodi. Possible d'avoir les pâtes d'arachide à Abidjan. Woɓɓe ɗo soodi naɓi ton. Kono noon ka otooje ɓe roy. Il y a pas de 20 kilos, no woodi 18 kilos wal. 18 kilo wal no woodi. Foorewal ngal 18 kilo. Kono min ko mi yamirta on tigi. Minen o production on o continue woni. Ko sooduɗa maximum soodu 10 kilo on. Joɗɗina. So gayni ɗum noon kadi sooda. Ko ɗum noon ɓuri moƴƴude. Ɗon ala neɓade joɗagol, tu consommes vite, c'est fini, et puis tu réachètes encore. Hara min ko ɗum mari conseil ko mi jonna. Sodugo 20 kilo on si joɗike pandi yoray, ley o yoray. 10 kilo Kebali. Tu connais là-bas? Oui, oui, je connais Kebali. Mi andi kanka laɓe mi yehi Kebali mi waali. Miɗo andi ha Kebali, miɗo andi almami maɓɓe o, miɗo jogi e numéro maɓɓe ɗo. Almami on Kebali. Kebali. E ngal iwali ga ɗo. Hey, almami Kebali. Ah, nos Guinéens étrangers sont tout boutiquiers, pas de sport. Ko ɗum? Lamine Diallo. Kono noon fewndo ɗo en andata Lamine. Fenantama. 60 ans, on va sentir. Nini cukalel yagal no bewini jama o. Cooɗi. Hein? Accu ƴettana ɓandu ma nun tan. Yaw seppa, yaw fontoɗa 30 minutes de sport. Jara ndiyam moƴƴa. Fof no woni jooɗi ɓe. Hay on ɗaɓɓa lekkele muɗugol fii ngorgu. Wallahi billahi ko wangal sport ñande waysi ko 30 minutes. Amadou Wuri Martrude, je suis un docteur. Mais monsieur Amadou Wuri, créez une page quand même pour sensibiliser. Ndaare ɗum ɗo ko médecin jo windi ɗum ɗo. E onon le ɗon andi fii ɗum. Acce créez une page onon kadi. Wowla non yimɓe ɓen ka pular. Nafooreeji fii ngal cellal. Piiji ɗi ɓe duwa faggaade. Piiji ɗi ɓe duwa rentaade. Hein? Ko joom mi heɗi suka ɗo kadi mo wowla fii ittugol kooƴe. Ɓay ɗum ɗo waɗaama habitude men. Ittugol kooƴe. Oɗo kadi ko ɗum o jokki. O jeune jo ɗo ko, mi anndaa ko ivoirien jo, mais vraiment il fait des efforts. Heɗite mo, mo yewti fii ittirɗum kooƴe. Parce que waɗi ɗum ɗon ko farilla, kadi ko sukkar tun. Ittirɗum kooƴe jama o, ko sucre plus sucre plus sucre. Wona ɗiɗi, wona tati, ko sukkar e ɓe sukkar. Depuis ton corps en silence. Et tu continues à croire que c'est le repas le plus important de la journée, hein? On t'a répété ça depuis l'enfance. Mais c'est un mensonge marketing. Ce qu'on appelle petit déjeuner équilibré, souvent est une bombe inflammatoire. Eyo. Sucre, céréales ultra transformées, grignotage par là, par-ci. Souvent devant toi seulement, ce genre d'informations profite à qui? Tu ne nourris pas ton corps, laisse-moi te le dire. Tu l'empoisonnes. Moi, je suis pas là pour te blaguer, je suis pas là pour négocier avec toi. Parce que quand tu seras couché sur un lit d'hôpital mourant là, on va pas te dire les informations, moi je vais te donner le résultat avec le sourire aux lèvres. Arrêter le petit déjeuner, ce n'est pas te priver, c'est te libérer, c'est sortir de ce cycle de dépendance à sucre. C'est laisser ton système digestif se régénérer, c'est activer le système de guérison automatique de ton corps. Ce mécanisme de nettoyage cellulaire que la science même valide, que mais personne n'ose dire publiquement souvent. Et c'est dommage. Quand tu abandonnes le petit déjeuner, écoute bien, ton énergie devient stable, ton cerveau est plus clair. Ah ben oui, ton ventre dégonfle, ta digestion devient très puissante, ton corps brûle enfin les graisses stockées un peu partout dans ton corps. Et enfin, tu redeviens maître de ton métabolisme. C'est pas la magie, c'est de la pure biologie. Souvent, réfléchissez un peu et apprenez comment votre corps fonctionne. C'est d'abord la première connaissance que vous devez apprendre. Le plus fou, ce que tu appelles faim du matin est souvent une addiction déguisée, une réponse à un corps déréglé de son fonctionnement normal. Tu crois que tu as besoin de manger le matin, alors qu'en réalité, ton corps réclame juste une pause. Arrêter le petit déjeuner ne te rend pas plus faible, ça te rend plus vivant. Essaie et observe et découvre ce que ton corps savait déjà avant qu'on ne t'embrouille le cerveau. Rejoins le canal Telegram pour des contenus sans Ah, o ko Burkinabèjo, wallahi, ko longue vie e waɗi ɗo, 350 000 abonnés, il serve beaucoup, mo nafi jama o muradu moƴƴuru. Imo yewta ko woni ƴiyal kadi, tawata kadi se ko golla yiya, ko ɗum wiyete waɗa yiya. O ko woni wiide ɗo, bimbi kala tas kafe, he joni woɓɓe no wufi, ay, petit matin Lipton, sukkar ka ɓandu, kikiɗe kadi watta sukkar. Ala, aray mi acciti on ndiyan ɗan no arde.